wana hiri der kuro benja bambe benja ko hes benja konnon hakkunde mabbe europe ko may ron won ko rawani dum bari benna en ji ko yene chiffren waldo ko ko ben ko kambe takundir ka chiffni wal hen ja ko europe ja goddo gadi ko tir kay fayin jumuru armanian ko be en gollem bi ko tirken be meedi koloniser be bari wa ko e en bi ni tir yo ya yo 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 arbi ya fim umma di chali no fewni ha la ko kadi kambe kadi armanian ko be ay do leedi france djigi do ni ni ta ko ko la mo français djeya dum gadi almu ko pali kanko maro runki caga dum ko faari senegal de faari senegal o di dugu dugu haa yi ton to leedi sirito woni ton o ma watan ari sere video yi ke ewdi ti di do video ki fof a won mo micro mo di la de jaf do te dilati ti di di video yi di wa dar sere fof woni na fere combat ci kambe kamisa jo kamikaze la badir to ngo yi wala entraînement mat be wala stratégie mo bi jogi hol miju to bi jogi ko bi islam ko hol gure wala lekele wala yimbe be bi viser am yi yettu be arti ko ene le di français ko jogi mo vidéo ci ko dum sen renseignement be ndimo ki se be jogi mo kan ko wuro mar ko do jukundir ko bi rabbe mera ken e wobbe wobbe ko jukundir to be fuf kadi ko sudal ko be lesgi men kadi ko rolle de le sabra be ko ton ngumbi non umru min juuti bandrag mi mirte mon hala jogi be ko biiji hen wala ko nangu to dum na haru min mirte ma ko ko jaram e mo la ra tan Allah jaram jaram en betti mo sene sene ko bona dum ko tammi ne bandrag be tan wonen fof kadi en tammi dum ni mo dum e yettore mo dum na ko tan do ko pente prima yewtere be amne ko yewtere ne agora na visu di dine ko nerne yewtere mo racin di jokkande bandira be sabu kitin be bandira be kerbi on mo yada ta ko mo e ko jari ha ko mo jari ha ta ko jari ten do ko di bandira be ene kale ji ko nam dal wala ni ne be de bismillah Johnny, come on, you know,
sai mabbe kadi far'en ɓe mbiya jumina ndiɗo leydi ko leydi heefere ɓe ngardi par ce que ɗeɗo mbi ko rewɓe juɗɓe potani mulinade ɓeɗo mbi ko worɓe e worɓe yo gesindir rewɓe e rewɓe yo gesindir ɓeo heefereɓe ɗum noon an so ummat ndiɗo leydi ngara jentura e men mballa men filide jihaadi walla jaha ɗo kusono bomboji an hoorema jeeta ko heefereɓe wona ire ɗum kadi nan ɗum kadi e mabɓe to pamani exactement holko yaate ko ɗum waɗi kamɓe joni eɓe kuuli no fewi no fewi no fewi kamɓe leɗe tubo wonɓe hay fournitureji mabɓe ɗi eɓene ɓeydi surveille d' affaire fournitureji mabɓe ɗi jama ɗiɗi eɓene surveille yimɓe no jarat ni foof aɓena surveille ay ɗo e france aɗa yewon alme ɓe nan hen nanɗo hen to alme mabɓe ɓe kadi ko contre après islamiste uji ɗi ɗen ni kañumen koyemen islamiste ɗi ko ménage ɗumen kalde pewnité e jomen ko mbarat ɗumen ɗum waɗi kamɓe ɓe almere ɓe ko ɗo e france ɓe goni kalɗo goore mabɓe ɗo yaada ene wonde police ji taw police ji ɗi taw secret ji taw joi keɓɓeɗe ene ndenem non Harouna Diallo eyyi mawɗo racine allah jarama jaam ne wayno ɗiɗi ɗiɗi ceerno Yaya illa kañum adi cangal ɗum ko village hampureɗo ceerno Yaya so tawi aɗa hiɗi hen tongol asitu ceerno Yaya illa ñaaɗi togol so tawi aɗa hiɗi hen hampureɗo jaggirema ha ɗo ɗo not shot mi tamminimin dirma bisimilla ma radio kore ko international aire jam ibrahim aire jam amon jaay yewtere nde waɗi fayde no fewi min kettima min ɓeydi sirima kadi no fewi sum ala won namdal seenegal jogimi tan ngal namtomi ceerno Racine woɗa namdo wonde gelajo min nanatama ƴeew sagara yeeto micro o alo eyyi joni min nanma kono guinenani min nanano kalda ko haljoni jeggimi wonande échange de prisonnier ji ɗi ɓe kewi wadde entre par exemple ɓe jag wooda wuuro mo ɓe jaggani neɗɗo ko wayno journaliste walla neɗɗo mo waɗo woni fof holno ɓe hol moyen ji ɗi ɓe jogui pour wadde échange de prisonnier so yi haruna nana allo e mawɗo Racine anandimo joni oyo mi nani oyi ko yimɓe ɓeɓe jaggano wajien ɓeɓe jaggata ɓe hol moyen ɗi ɓe jogui pour ɓe mbawa change échange ɗi ɓen aɓe jogga auto jouji saaha taw aɓe gantimo leydi kaari par ce que ɗum ni woodi hayto nigéria to bokaram to bokaram ɓe wona mabɓe jagganoɓe kono ɓen ne jagga ne jagga nde ɓe jagguine kadi aussi hay tubakoɓe tubakoɓe ɓe jaggunoɓe ɓe mbi ɓe goppata tubakoɓe en tant que laamu cameroun woppani prisonnier ji mabɓe ɗi aɓe jogui interlocuteur an ces interlocuteur a woni heno ko gura bone no fewi wone kadi laamuji ene gandi ɓeɗo ni koye mabɓe jeeya kono noon pour yidde kadi wurtorade kadi wajiɓɓe ɓe goppiri ɓen noon tan ɗum kadi mbaɗa mi jogui on stratégie joni noon ɓen mbaɗa négocier mbi aha kamɓe de ɓe mbi ɓe goppata ɓeɗo ɓeɓe jaggui ɓe yimmonɓe en tant que yimɓe mabɓe nanto leydi mon to nde walla leydi kaari ɓen nantone e prison ene jagga so ɓen goppaka ɓe goppata ɓeɗo ɗumen waɗi wone kadi ɓe moodata kadi ko yimɓe kadi koye chef tribu ji ɗi ayi joni toon to irak to kamɓe eɗo le islamiste wonɓe toon ɓe guure ɗeɓe keftiɗe wona kamɓe mbaɗata ñawoji ɗe ko